so en mbi ceerno Aliou Ba e ceerno Hammeli ene pile lefol ngay so en belama mbiyen e jolfeere ñoom ay njaajaan lañu so en belama mbiyen e serrare ceerno Hammeli e ceerno Aliou Ba fa njaajana refude fa njaajana ndefu ha hande ƴetten jogoy mbiyen ceerno Aliou Ba e ceerno Hammeli jogoy so en mbi jogoy so en belama kadi ɓeyden ha ɓeydo tekkude mbiyen jogoyo ngooru woni cimbeeri woni mbarodi caamu lindi woni kala haldi mbarodi en nani ɗum noon e yimre Mbay Ndiaye ɗo wiyata Elhadji Diouf jogoyo goor yo kono enen ɓe mbiyan noon mbiɗen ceerno Aliou Ba jogoyo ngooro ceerno Hammi Amadou Ly jogoyo ngooro ɗum noon so serrare yiiɗi mantude neɗɗo ko noon heewi wiide ha hande so en belama mbiyen e fare seere ceerno Hammeli e ceerno Aliou Ba ene piile lefol ngay parce que ceerno Hammeli et ceerno Aliou Ba sont des symboles de notre communauté so en belama mbiyen sont des légendes de notre communauté. bandiraɓe musidɓe tedduɓe arɓe ɗo hen notitade oɗo ñalawma battam lamo ñalawma belema ñalawma weltare ñalawma diine ñalawma ɗemgal pular e pulaku ko adi fof en calmini kala garɗo ɗo ummi nokku mum ari notitade oɗo ñalawma en calmini en juurima halifa men ceerno Mouhamadoul Madani rabita ɓulema neni ɗo délégation mawɗo e kala saaha kala rendoji baɗɗi en jarniɓe en calmini ISE ɗo centre Amadou Malick Gueye ganda ko ɗo mbiyanmi woni bari centre walla ɗo woni to laabi ɗi kawri pelle ɗe fof ko ɗo kawrat en calniɓe e président Diop Mamadou Diop yo jogor jaam kanko lomti ceerno Aliou Ba caggal duuɓi 40 ceerno Aliou Ba ardi ISE wondude directrice Fatimata Sy en calmini président Farika Silla président Teptal Pulago Sénégal en juurimamo wondude e fondation Oumar Sy e gargol capital Amadou Tidiane Silla kala ko fedde godal waɗata kamɓe dusat ɗum e pelle ɗe ne keewi ngari ɗo pengal Mamadou Alassane Ba pengal kisal deyde Pulago fedde jaydiyankoɓe hutortoɓe ɗemgal Pular e gardugol maɓe Amadou Baro Ba nanɗo délégation Mboyo e Jama men ƴeew hol ɓurɗo taw mboyanaɓe mbawi ko lamba jamanaɓe mbawi ko football noon ɓe mbi mi anda taw ko non ƴeew 2STV e ganda ceerno Hamme ko toon woni ɓe gaddi délégation mawɗo wondude e mboyanaɓe wondude e jamanaɓe wondiɓe délégation ummiɓe Wourossogui arde dusde ceerno Aliou Ba hewɓe cikkata ceerno Aliou Ba boom jeeya ko Podor e mouvement des élèves étudiants fulɓe toon to université Cheikh Anta Diop dental ICAD e jaydiyankoɓe ummiɓe Fouta mbi kañumen e koyemumen maɓe ngar ɓe tawɗo jaydiyankoɓe heddiɓe ɓe duusa Hammi Amadou Ly en woni en Bocar Seck mo RTS Wourossogui Matam Idi Gaye gardiɗo radio Bagalamba toon to Walalde Mamadou Moussa Ba cikkitte kañum hoore mum Mamoudou Bass e to Thilogne wondude groupe Dakar Média e gardugol Elhadji Abou Ndiaye radio Dunga FM radio Bidi FM radio Safina FM Pular speaking Abou Gaye radio ɗi fof ɗeɗo balɗe ko ɗum ɗo tan ɓe jewtat radio ɗi ɓe mbaɗi hen publicité ɓe mbaɗi hen reportage ala ko ɓe kalane jeyndekoɓe waɓeno Barka Ba e woɗɓe fedde mboyo pelle mabɓe rewɓe worɓe nayeɓe fof mbaɗi mobilisation arde ɗo en jarniɓe eyyi ko adi fof e fedde ɓamtare ISE jum pip ɓe wonɓe Podor ngari kadi en ceerta e jarde ɓe kamɓe ummiɓe Timtimol to Wourossogui ɓe mbi ɓe duusa ceerno Aliou Ba ko toon jeeyi ko gandume ceerno Ba ndemin cosi fedde anyway ASFO action sanitaire pour le Fouta on nani ɗum ko fedde doctoreɓe ene jaaha e nder Fouta ene cafra yimɓe ndemin cosi fedde nde 2001 min wonno secrétaire général won fedde wotere ne wiye Fouta santé ene yiɗi safroyde yimɓe Fouta ene jaaha Fouta ɓe mbi aha ɓaɗon cosi fedde nde alay saago nawon doctoreɓe min gaddi doctoreɓe jeegom min jaaha Fouta santé min wona hen docteur kanko ceerno Ba e ISE ɓe mbaɗi réunion spécial ɓe ƴetti otoji ɗiɗi
ɓe totti asso ɓe ƴetti kalis ɓe totti asso yehi Wourossogui waɗi toon balɗe 6 ene walla uɓiɓe France ɓe docteur eɓe ene cafra kamɓe ISE jogui hébergement jogui ñamde jogui asso hande ene yaare duuɓi 23 kanko Diop Fatmata Sy wondude major Amadou Baba Diallo kamɓe mballuno asso ɗum kadi ko hunde e haalde e gueɗe makko ko neɗɗo moƴƴo o yiɗa hay yiyede o yiɗa filmede o yiɗa yaltude télé ko neɗɗo mbaɗo gueɗe moƴƴe jankinirmo hay goto anda duuɓi 40 kanko omo jeeya wondiɓe ɓe lomtiɓe Amadou Mali Gaye so ɗum ɓenni ceerno Hamme Amadou Ly kadi ma won artuɓe hen Hamme min hooram min hooram ko 1998 min gandodiri université Hamme waɗano donc philosophie min mbaɗi fedde ASFO e don to min gandodiri ha emin jandiri kono gila 2008 ha hande o min meeɗa jooɗade yontere min nandirani walla balle sappo min jiidirani donc neɗɗo musidɗo ko musidɗo yimɓe fof sibu neɗɗo so moƴƴi ko yimɓe fof pooɗat ɗum Hamme ko moƴƴo ko élage kadi Hamme ko neɗɗo cuuɗo enen fof kadi nde wiya Hamme li ne fiile yimɓe ɓe fof mbi on mbaɗe fayida ɗo wiya ceerno Aliou Ba wiya on mbawa suɓade ɓurɗum ɗo Hamme ko neɗɗo jannguɗo ko almuɗo Qur'an ɗum adori faade français ma Alassane Diop arti hen o yi université waɗa philosophie o jaɓɓanno koyɗe makko mo yaa Kër Massar nden no ala galli Tivaouane Peulh omo jangguinoya Pulaar taw o yoɓama kamɓe mo gaɗi wadde e Seydou Nourou Dia Ndiaye mbaɗi jesli jelben taw ko jayde Pulaar ɓe binda ɗum haw won ɗo no fayi RTS haw yoy toon fayi 2STV o waɗi ko tolni e 100 jewtere jiiɗa e gueɗe kewɗe kanko kadi foti 2STV hande ɓe dañi équipe mawɗo ha Allah rokki en fartange en calmini Amadou Diaw en Fatimata Diallo en Saydou Sow en ɓe fof kanko foti ɗumen ha woni équipe mawɗo ɗum tagui hande hay goto heddaki 2STV kamɓe fof ɓe gaari eɗen jarnama hen Hamme ko neɗɗo nonduɗo sibu jaydenke hande ɗo woni ɗo hen on wawno wiide mi heɓa kalis kala mo ewi goto fof yiɗi nodde émission sa tottima kalis o heɓata o ƴeɓata so yi conférence uji kala to nodde o heɓata galle makko nanda way hono gallelam ni hay timmani taw woni kono hay goto anda Hamme jiyata ɗum tan koye liggey walla conférence so gayni o yeehi ko neɗɗo nunɗuɗo Bouba Kalis mi luɓo dikkiri jommolo dande mi serano bolumal takko maayo hayyo woni dañama kono ta ko cerali comɗi teddungal e fayida fulɓe woni dañama godal kadi soodi ñalande mbiɗa soyno ceerno Aliou Ba ha to jumdonde masina toro artude ha ɗo hen e Dakar EG ɗo e centre Amadou Malick Gaye hayyo Hamme Amadou Ly guiɗo leñol laatiɗo faaro fulɓe e dow duule ɓamtare 500 tongode ngaalu tawti jewte boowal ganni wondude e jewte dinguire kirjinoje ɗen kam pengal Mamadou Alassane Ba heedani hen caggal on lomtima yera dooro Mamadou Paté Diary ndeke tijjani an mayani Moutouro Diop wirni kono majjani ndaare Saydou Kane e o yonta hande godal fiili leppi teddungal e dow balaɓe yontaɓe godal fiili leppi teddungal e dow jaale ɓamtare godal rutti teddungal jaale ɓamtare kono pengal Mamadou Alassane Ba e fondation Oumar Sy goni seede golle godal jarama gomu darningu leñol sago Allah sago mon e inde gueno yo jaam ñallu ha to cincide ma kaari ɓesgu ina e wuuro jawdi ina sari e ladde hari maaji yo yitere ma reen kala ko jeyɗa min cottiri ɗum biigi baggi gaydimade e ƴiƴam sagataɓe minen ɓiɓe fulɓe min godanima harmeji jeeɗiɗi ɗi min pirtata goo min gujjata ɗiɗi min penata tati min kulata ko wona gueno nayi min jamfata joyi min taƴata endam jeegom min pirtata aadi jeeɗiɗi kala ko daña ina renda min ɗawata
min piɓi ɗiɗo harmeji jeeɗiɗi ɗi min pirtata e lawol pulagu ngol min ɗon e baba gi kala kam woni mama kala e nene nagara kam woni inna kala min piɓi ɗiɗo harmeji jeeɗiɗi ɗi min pirtata e barake kosam e nebam min piɓi ɗiɗo harmeji jeeɗiɗi ɗi min pirtata e forforode ina seedi kam woni mawɗo sippoɓe kam woni moftuɗo sirlu ɓurgal kelli wirdugal eeri e lahal badde kam humpiti ko bolom e sumalle kaalata min piɓi ɗiɗo harmeji jeeɗiɗi ɗi min pirtata e yeeso kuumen kam woni mawɗo aynaaɓe mo geno dundaari resdi durunde e harimaji caaɗe e beeli e daabaji wuro e ladde kam wakki sewru nalɓi e ɓoggol ɗaɗol kam foɓɓi ndur lellu cabbinayi lewi heen kam soggiti kooɓi forli lelli e tawdi to ladde tuula heela min piɓi ɗiɗo harmeji jeeɗiɗi ɗi min pirtata e torade dokkuwal camaba ɓa becce kanŋe 96 yomin male jowdi e cellal min piɓi ɗiɗo harmeji jeeɗiɗi ɗi min pirtata yo geno dundari wurnu min suura min dande min no dandirno ndaw e jeerede e gendiji nano e ñaamo gila e jaajendi cooya ha e sahal baleri ha e maaji gueƴi kuɗol docteur Amadou Sadio Dia e docteur Amadou Wuri Diallo e ballal duɗal Pular Canada e sowtol Jenner Sam Demon Seno Faali en jetti Allah gokkuru en kadi fartange wadde nde ɗo ñalande ɗum ɗo koko amjodde centre Amadou Malick Gueye ɗo USA caggal yettude on Allah noon tawɗo mo ganduɗa mbaɗɗo ko weeli ɗum eɗe weeli ɗum jetten kadi sababu jonde nde sabu mo yettani sababu yettata Allah mi yetti miñam Ousmane Ly e dendagal fedde men godal sabu kamen goni sababu ko waɗa koɗo hande fof hande noon ko ñalade mawde e nder men nde leydi men nde leñol men enen boom si weeli kamɓe ɗe wawi wiide wona leydi gotiri joguiɗen ɓaleri fof ko leydi men heɗe enen teska e leyɗele 27 labtude e dow 54 wadde ñalade nde ko ñalade fulɓe fof yante hen kadi seɗen kaala pulagu en kaldirañi ɗum leñam leñago walla serdude leƴƴi kardil ɗen ɗum ko andude wondene fulɓe wona mehre e nder Afrique en mbi heɓe gone leyɗele 28 eɗen mbawi ɓeydude hen kadi eɓe lime eko ɓuuri 100 million neɗɗo kallo e nder ɗo o sahal guila ɗo Sénégal ha Soudan ha yahi Afrique central jaafoɗon hande dande nde no loori ɓe wino yo sukaɓe jaafomi ɓe kaala ɓe lomtomi ɓe mbi ala yomi haal hay soɓe wawa mi jabri saabi Allah sababude teddugal ñalawma hande o teddinirteɓe ɓe e tawaɓe ɓe hay soɓe wawami e tawa haalde ko adi fof bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe dendagal bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe e dow inde Mamadou Diop mo ganduɗa kañum ardi hande centre o en jettiɓe kamɓe bismiɓe ɗo ɓe ñalawma teddugal yimɓe ne mbawno teddinede tawa ardaka e galle teddugal so yimɓe teddinama e galle Gaye Amadou Malick teddina ko e galle tedduɗo goko ma Samba e Sama e Wambañe Mousse yo Allah yomma yafoma hanuma aljanna Amadou Malick Gaye yeehi a yaw ngo wirnima kono golle ɗe e balle ɗe majjani ceerno Aliou Ba nan ɗo Mamadou Diop nan ɗo debbo ciisi o nayi kon naajo Fatimata Sy nan ɗo yo Allah junno balɗe moƴƴino battane Mamadou Diop goko mo ñangon jaama bandiraɓe mbiyami yomi haal koye dow inde lewlewal communication lewal communication ko anduɓe coosi gardinimi min human binɗe o
Allah waɗi neɗɗo amen hamme Amadou Ly no fiile hannde o kono banndiraaɓe hadam yaade toon mi attay geɗe ɗiɗi wonko falsilal ka haali jooni mboɗo heewiide so bawɗi piiti koko piino piyata kono mbaggu fof e sahaa mum mbir fof e leewal mum jontare fof e mbaawa ko muɗum ba mi meeɗi ummaade guyke koloyaaɓe ngarmi maison familial Guédé taw mi ardinooɓe pip ɓe mbi hoto gummiɗa mbimi komi jangguinoɗo Pulaar mbimi holko saabi pip jangguinta Pulaar on wimi min jagguinta Pulaar sabu kala ɗo Pulaar jangguinano addi fitna e nder aduna he ko gueya addata won kam ki huɓɓi wonani hitande Allah addi nduɗo fittando Aliou Ba e ISO pip Aliou Ba nanni jangde Pulaar Aliou Ba mamtadimi gonɗi ƴetti jangguinoɓe Pulaar e jangguinoɓe France e tubakoɓe fulɓe ƴetta ɗo nawa Belgique kamɓe kala mbaɗi no suttuno Aliou Ba jarama haal Pulaar jangguɓe Pulaar beelel kelle guirloje nene diri aali e jangguinoɓe Pulaar Aliou Ba ƴettiɓe ɓe mbaɗi licence ɓe mbaɗi soutenance ɓe jaade tubakoɓe eɓe kaala France eɓe kaala Pulaar nantina e Sénégal nantina to e Belgique Tafsir Diallo yallo yumi ɗum yaafo ɗum haɗum aljanna Tafsir Bokke ko toon sanki kañum wonno nantina o momtani min gonɗi on banggue wadde aɗa hande ko dañƴa hande ko gonga noon mbiyami komi haala communication kono mi haala ɗum ɗo hamme Amadou Ly giyal jibidina koye ceeɓeni kono so tawi ƴaggani yuwata hamme jibidina koye jikku mum moƴƴo jibina koye galle diine jibina koye galle laamu jangguina ɓaana jangguina France janggi Pulaar janggani hoore mum yeehi ha université woni maison de sa promotion woni journaliste international rutti kadi haalas heɓɓiti min minen wuuɓe haala ɓe janggani ɓe wuuɓe jangdiyankagal ɓe mbawa ɓe jaaɓi yaadude e amen wonde amen ina janggina min holli min ko janggude Pulaar wawi nafde ko janggude France kadi wawi ɗum nafde ko Pulaar nafde ko janggude Pulaar wawi ɗum nafde hamme a jarama wadde so tawi hande ko ɓeeɗo goni yomayɓe mboɗo heewide so ñumboytoɓe jeehi debbo hokkama dewgal waɗama jabma jofama konde wisama weeti subaka tufama yarama simmama durtama ƴakkama gantama gay kirsama dabbiri juɗama won padduɗo jomaji koɗo gaɗa fof namto ko jomajo holgonɗo jomajo hande gorko mo soogue dinde jeeƴa walla kelewaji deppe to laaɓi gorko mo bakka e mboyo gorko to e mbel welde ɗiggude weli muɗde kay wellama funde no fadde jomajo dammo no fadde jomajo kono kala sagata garɗo jogo beyte gendus tamo e tamande pilime piliyan sagata pulle yetto dicco ñoota ɓurtugal ngal yiya yeeso jomajo o waɗa ko fayto nowa Abou Amadou Hambal Dikel Abou Thiam a jarama bandiraɓe lewɗol communication hino ko sagam hande taw ko ñalawma haalde e Aliou Ba ñalawma haalde e hamme Amadou Ly mi daña ko jinmi wadde ko kono haddene faadi waktu o yoni yettude dennagal arɓe ɗo mi yetti Hamidou Ly garɗo e dow inde famille o jaama to banggue lelal communication hamme ko hen jeeya ina hen Abou Simo tulde dubango ha tallo binduɗo koɓe bindi o windi koɓe bindano guila kamilu ha dingiral ina hen Hammadou Ali Thiam mo mbolaki siidi ina hen Alaji Abou Ndiaye Mamadina Gounas ina hen Abou Gaye Ousmane Makali gardiɗo goodal o koye lelal communication jeeya e hamme Amadou Ly pileteɗo koye lelal communication jeeya ɓe gardiri min hon biɗɗe o min dañi ngal ɗo teddugal hande min cikka ko ɓen tan jeeyi ñalawma hande o Abou Amadou haɗam gayni ɓatto o seeɗa bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɓeɗo wawɓe koɓe golle Pulaar ko koɓe jangguine Pulaar ko koɓe keble Pulaar ko neɗɗo wawa ɗum haaldude teddugal mabɓe e ñalawma hande o mi arta e goodal Ousmane Makali fedde goodal woodi wonni darde mum e golle mum e balle mum e mbawko mum ceerno Aliou Ba ceerno Hamme Ly ñagotomi Allah ko dañde ñalawma
mo bawɗene piye kellene kakka sagataɓe ɗe leewo mi haala on no jinmi haaldude on ni gila res ha yetto dow kono Abou Thiam mi gaynata a naatani yettude Ousmane Makali ko waɗata ko golle muɗum e balɗe muɗum e yontede muɗum bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe aɓe dennagal presse jayniyankoɓe yimiyankoɓe windiyankoɓe e délégation Pindi TV wondude e Amadou Moussa directeur de programme e Salidia e Djibi Dieng e dennagal presse o Dakar TV onon foof on jettama on jarnama jetto joguiɗo ɗo fuɗɗima wala ɗo haali nden ko ɗo kaɗan mi jaafuɗon mi waktu o yoni haaloɓe no poɗi haalde sagataɓe fulɓe yontaɓe ɓiɓɓe rewɓe tedduɓe dariɓe ceerno Aliou Ba kala ko bannuɗa majjani mayani arti hande o hamme Amadou Ly jolɗo guila yontani yo Allah ƴeegne tawa ha saka ƴeeŋata tawa ma ƴeeŋ tawa ha saka dande ma e golle ma ina mantini on gollanima leñol on gollanima ɗemgal Abou Thiam Gaylaw nden so neɗɗo arino ha fandima fali mali gansiri mali ganke tillo lojju welgal Hamad Guerre fala mbaylo jammi jallo ngesa bay paali mba ali gon saw Mamoudou Mamadou sama jiwa jaral kan no le wala yo sabu le wonu do yo sabu urang bale jella desa Mamadou de bedera moya yo ni ko desa de ngam ni nami la wala ini umpan mana le ɓe fof teddidiraɓe oɗo ñalawma hande fiileteɓe lefol ngayi kamɓe kala eɗen gandiɓe ko yettude Allah goto hen fof wonko waɗani leñol ngol ko mantini kono goto e mabɓe fof kadi wonko badduɗen mum e nder leñol ngol ɗum tagi eɗen gandiɓe en gondi e mabɓe ɗo e Sénégal goto e mabɓe fof kadi en jaadi e mum ha Makkatul Mukarram en gondi e mum fof de lewru e ngal ɗangal l'islam wadde ɓe kamɓe ɗiɗo fof noon eɗen gandiɓe on ɗon fannu eɗen mbiyaɓe tan eɓe kandi e oɗo ñalawma hande ko heddi ko minen sukaɓeɓe guila e jandiyankoɓe ha e daraniɓe ɓamtare nde ñembata koɓe goni ko kala ñembuɗo ceerno Aliou Ba to banggue lawol ɓamtare a waɗat resir e nder golle ma kala ñembuɗo ceerno Hammeli to banggue jandiyankagal a waɗat resir e nder gurdam ma e nder jandiyankagal ngal on jarama ceerno Aliou Ba jarama ceerno Hamme Amadou Ly min mbiya tan ko bandiraɓe heeɗiɓe kaali ko onon foof Allah jarama on jarama yon jogoro jaam kono noon ko adi fof ko yettude Allah e yettude sababuji ɗi min ɓurno kam suftande e ñalawma hande o ko woppitede han mboyonaɓe e jamanaɓe ɓe enen keɓen ɗa gonen yeeɓoɓe kono noon tawde ɓe mbi wonde alay saago ma wooda ko mbaɗɗen hen ceerno Aliou Ba emin mbima yo Allah junnu gurdam ɗam juuhi kono kadi yo Allah ɓeydanen Ousmane Makali haali lewlewal communication nde jibina koye oɗo galle c'était en 2009 woni site en pulaar gadiɗo waɗede créé taw ko bindowo alkule pulaar kabaruji kuftidinɗi taw koye ɗemgal pulaar ko ɗo jibina kanko ceerno Aliou Ba bismi en ɗo garduɗen ɗo e ceerno Madani e dendagal raabiɗanaɓe e dendagal ahbab naɓe jooɗodiɗen e maɓɓe ɗo henno tuggude nden fewde ñallagal hande duuɓi ɗi ene keewi pamɗani ceerno Aliou Ba ko jooɗi ɗo e wuuro ngo ko heewani kono koɓe woppini en ɓe alhamdulillahi rabbil alamina nimsa ala hen emin mbiya on yon jokku golle Mamadou Diop tuggude nden fewde ñallagal hande en dañani occasion baaɗo ni mo emin duttirma teddugal minen lewlewal communication tawde Allah waɗi sababu oɗo ñalawma jibinama e oɗo kikiɗe hande minen lewlewal communication emin duwanoma emin mbima wonde ya jogoro jaam yo Allah hoybinane dongal ngal hono no hoybiranano mawɗo moɗon ceerno Aliou Ba min mbawa yettude sababuji min goppa madame Gaye woni Habi Sarr
emin mbiya yo Allah junnu gurdam ɗam min mbawa gaynude taw min jettani Fatimata Sy emin mbiya on yo Allah rokku on no jokkirɗon golle moɗon minnene kadi e mbaɗi mbaɗe yetta mbaɗa duwono par ce que wonmo jiimi ɗo hewɓe ene gata gandaɗ kono noon min mbaɗa andi ɗum on woni Mamadou Kane mo ganduɗa hormat ɓurɗo andirede ma Kane min so tawi woni hakkudam e radio Pulare Speaking Association kanko Mamadou Kane oɗo ko kanko woni sababu o premier correspondant momin gadi waddude ko en 2005 wonno toon to Namarel to henna 2005 e joni duuɓi ɗi ene kewi pamɗani so tawi mi ñaami mbuɗu Pulare Speaking somi yetti Allah mi yettat sababu o sababu ɗo o ko Mamadou Kane ma Kane Allah jarama a jarama emin mbima bisimilla maɗo omoni ɗo jooɗi ma Kane kanko e Karas Kane jiidu yumma e baba o jooɗi ko toon to Amérique to henna Mamadou Kane ha e ñallugue hannde gue lewru foof maydu Pulare Speaking salaire am ko ɗo tawatami saabu Allah e sababu o ko an oɗo gorko jooɗiɗo ɗo mbaɗwima won yo Allah yoɓe moƴƴere ko wona ɗum ko Hamidou Ly min mbima wonde yo duuso ngo ɓooya hamme mo goppitanoɗa o nimsa de ala hen emin jettanma Allah emin jettanma sababuji ɗi hammene woni suka woni jaɓɗo woni ɗowtiɗo kono noonne kadi hamme nde ummi e juuɗe ma ɗe nde saabu ɓe mbima wonde gorko so tawi yalti galle bammu fayi koye suudu joom suudu muɗum emin jetta jeewo galle o woni tooli sumare emin mbima wonde caggal Allah e nelaɗo muɗum emin mbima komin kalfinnoma hamme hanke heccanki ko foof hande min ɓuuri halfindema hamme so tawi gorko dawi ladde woppi caggal muɗum hakkille muɗum deeƴi yeehi waɗi toon ko foti wonde toon ko arti tawti jaam waɗi ɗum ko woppude debbo dimo deeƴo tooli sumare yo Allah junnu balɗe accan en sababuji ɗi ko heddi hen ko somi wi mbaɗa haala ceerno Aliou Ba mi wi mbaɗa haala hamme Amadou Ly wiyama to ko hooram kalanmi holko waɗi ɗum Ousmane Makka Ly haali nane wi tuggude 2009 fewde ñallangal hande min meeɗa jooɗade balɗe tati min jiidirani hay somin jiidirani ñalawma fof garɗo min kalde fodde laabi 15 onon wonɓe ɗo henno ɓe wasata ko ganduɗon hen saabu goto e moɗon kala nde yi goto e amen ma namde ɗum heddiɓe ɓe hande o lewlowal communication ardi ɗum ko Abou Samba Diop emin mbiya ɗum yo ɗowgo ngo juutde tawno omo ardi o bonnani hande o lewlowal communication président muɗum ko kanko Abou Samba Diop secrétaire général ko Ousmane Makka Ly trésorier général ko Hamme Amadou Ly ko koolaɗo kono noon wona koologel ƴakki awdi Abou Gaye woni kalfinaɗo kala ko fati e organisation eɗen jetta Allah eɗen jetta dendagal mboyanaɓe fedde Adama Aissa ko Mboyo emin jetta Allah emin jetta on emin duwono on saabu Abou Gaye hakkude muɗum e mboyanaɓe wona oɗo kikiɗe hande koko ɓooyi saabu mi yaade e mboyanaɓe caravane uji ko wona goho ko wona ɗiɗi ko wona tati on saaha noon ne ɓelli jokkere en ɗam no woodi ko belemma aduna e laakare sutora e fofof wondi hen ko wona ɗum ko so tawi min mi jooɗima ɗo Hamme Amadou Ly 2S naɓe kaali kono noon enen remdo ngo wonko poɗɗen haalde wonko mbawɗen hen haalde saabu hande o 2S ene jeeya e télévision ngaji Pulaar acti kaala heɗo ɗo hen o ɓurɗo heewde correspondant ji e nder aduna o wona to Faraysa wona to Wolof koɓe jogui e correspondant ji ko hay goto hay télévision goto hay organe goto de presse ala oɗon correspondant ɗo hen e nder leydi Sénégal eɗen mbawi hudde juuɗe meɗen dow te kamɓe fof kala e mabɓe goɗɗo ko Hamme Amadou Ly woni ɗum ko jokkodiral makko e muɗumen hay goto mabɓe yoɓatake hay mbuuɗu goto mabɓe fof ko saabu Allah e saabu ɗemgal ngal waɗi ɗum ko kanko Hamme Amadou Ly waɗi ɗum Hamme Amadou Ly nde o ari e 2S TV adani hade heddiɓe ɓe arde Hawa Mamadou Konaté emin jettuma emin duwanoma par ce que kanko omo waɗantuno Hamme élément ji Pulaar yimɓe ene jalamo kono ene wiya muñe ko ɓooyi koko arata ko ɗaminano nden ko tijjano nden ko yakarano nden ko hande Allah yettini ɗum yettini ɗon Amadou Diaw en yettini ɗon Fatimata Diallo en yettini ɗon Famata Tall en yettini ɗon woɗɓe e woɗɓe ha yettiɗo yarata hande ɗo en eɗen jetta Allah eɗen jetta ɗiɗon sababuji eɗen jetta Abou Samba Diop holko jettirten Abou Samba Diop fuɗo koto radio Keccane hande o temedere neɗɗo nani ɗo henno jooɗi ene wiya ko journaliste e oɗon saaha nde ɓe kalata Pulaar nde wiyete ko Pulaar mabɓe o de ne sicca kono noon Abou Samba Diop jaggodiri e mabɓe e ɗowgo wongo fayida goto e mabɓe foof ene golla e ɗemgal ngal ene yaaha fotte ko foti yaade ko ha hande o alhamdulillahi rabbil alamina goto e mabɓe kala nana jooɗi e temedde nana jooɗi e ujunnajo caggal Allah ene laaɗo mum ko formation Abou Samba Diop rewi ɗon emin jetta Allah emin jettanma Allah emin mbima wonde ya jokku golle ko yeeso fayi Abou Samba Diop nde ari omo jogui gollodimo holɓe o gollidde eɗen jetta Allah eɗen jettanamo sababuji ɗi Daouda Moussa Dia
jagguɗo hen jungo muɗum ko hono noon jettiranten Abou Ndiaye hono Abdoulaye Wolle Ndiaye kawmiraɗo moƴƴo malaɗo o eɗen mbiya kamɓe foof yo duuso ngo ɓooya bandiraɓe ko yiɗa haalede ko heewi kono noon ko haaldete ko gasata nde tawno heɗotoɓe ɓe ene guuri mayata allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim حي جود بندم من نبي موج موج ملجئي بود من نبي من نبي جمدا بود أمينة بود مالك يمين نبي بمبا أحمد من نبي من نبي حي ابن آدم من تبع برجيات جدا تما من نبي حيو قول ما كن من نبي دادي من توجي كوي نبي فوج من نبي يسير من نبي ولي من تما كذب ما ولي قول ما من نبي Bisili peto de suma keto de madu homo da keto de tamanna nabi bisili kamre o jama ina dage yadda dum siwa gabi tamanna nabi bisili kongo take Allah rokuma orokuma rukudu suma أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله إن جتي الله إن جولي لا صلى الله عليه وسلم إن بلتنيما دندانغال بندرابي ومبي دو يتي إن دارا أودو غالي تدودو إن غري دو ngam rendude e mon weltare Afrique fof weltare aduna o fof ɗum noon garɗen ɗo yeti ke konngol yamrore nelal hakkunde jama e mbooyo ɓiɓɓe yummoji duɗi yumme baba ɓe ceerata e kala saha ko ɓeeɗo nete neli en mbi yen jettinan ɗumen hono ngal ɗo nelal faade e windere nde ha tengti e goomu goodal gardiɗo ɗum neɗɗo tedduɗo musidɗo tedduɗo mbo Allah teddini hono Ousmane Ly walla Ousmane Makka Ly gardiɗo hono ngal ɗo yeli dental bangal fayida e mbi sen ngari yen jettinɓe kofanaali teddude faade mon yen jettin moƴƴere mbaɗɗon nde ngam leñol ngol moƴƴere mbaɗɗon nde ngam ubbidde denndaangal kala haalpulaar gonɗo e aduna o mbimi e wimami fof oɗon darani leñol ngol oɗon darani denndaangal kala fulɓi kono ndaro ha mbawa wonde walla ha mbawa jangude ha mbawa famde gandal tawke nder ɗemgal mumen hay sono wone nder ɗemɗe goɗɗe ɗe garɗen ɗo yeti koye yamrore helifaɓe men eɗen haade men woɗɗoyde eɗen calmin ɗo nete hono ceerno men khalifa men ceerno Daoudou Bakar Cheikh Ly e garde mum nin ɗo yeti ceerno Mouhamadou Salifou Ba nin ɗo yeti eɗen gandi kanko woni secrétaire rabitatul ulama hono ceerno Mountaga Tall Cheikh Oumar Fouti Tall ɓeɗo fof nin ɗo yeti e nder jonde nde e denndaangal heddi e mboynaɓe ɗum noon sen mbi hakkude jama e mbooyo gardugol kono Souleymane Fatim Dem e hono mawni men tedduɗo Bocara Mouhtar
li e kadi denndaangal goɗɗo secrétaire o no wiyee Siré Hamme Ly e kadi musidɗo men ɓinngel nene men Hamme Ly ɓeɗo fof jiidi kono anniyu gooto jiidi kono moƴƴere nde ɗum noon min ngari ɗo yidde renndude mon e addude participation amen addude hono geɗal amen ko faate oɗo ñalawma tedduɗo haɗa men faade e ɓii men ɓinngel men hono Hamme Amadou Ly so jii hannde yettere Allah eɗen kaala hunde seeɗa eɗen koccikino e Pulaar ko sababude makko ko neɗɗo tedduɗo moƴƴo laabtuɗo jiɗɗo kadi hono ɗemngal makko o yiɗi Pulaar kanko jannginimi seeɗa alkuli o ummo nokku makko pikinto o tan Parcelles Assainies yettere Allah o artone o jannginimi hunde e Pulaar ha hannde yettere Allah koɗo gonɗen ɗo hannde en goɗɗi seeɗa en mbita en gasani kono hannde eɗen tolnoji dow seeɗa e nder cate weeyo duɗal Pulaar murtude jooni ɗum noon ko yettere Allah min jettuma hen no feewi no feewi no feewi Hamme Amadou ɗo wiyete ko a ara mi ƴettu hunde wi mbe tottamo wi ala kanko waɗi tan saabi Allah hakkude amen machallah ɗum noon ko yidde tentinde tan darde makko e yerlitare makko e gueɗe makko foof emin garoy hene ceerno Aliou Ba Allah jarama jarama min nani ko tindi ko haala ko e ma min nani ko golliɗa ko min nani dendagal ko mbaɗɗa ko ɗum noon yo Allah yoɓ moƴƴere ko dokke ɗon ko kadi yo Allah rokku on fandinde ɗum ɓe jeeya nabil Moustapha sallllahu alih wa sallam en gari ɗo yeto noon eɓe gaddi en yiddi wallodirde e mon wona ko mbaɗɗon ko min mbawi ɗum wadde kono noon min mbaɗi minen ni hakkude jama e Mboyo ƴetti kañumen ne mbi ɓaade noon goodal wonko waɗi enenni kamɓe fof poti e men ko Pulaar haalete ko Pulaagu kadi ummana enenne mbaɗen fodde la siyama noon ha tenti kadi Hamme Amadou Ly jaake amen ko ƴiƴam amen ko ɓinguel nene amen dariɗo no wawno Allah no wawno jeydema banggue goɗɗo so Allah jeyninomo banggue goɗɗo ko wona Mboyo e jama walla wona Mboyo e diwan oɗo net kadi min tawtoytomo golle makko ene jaranno dendagal kala diwan o foof tawoyama e nder golle ɗe ñembu ɗum ha tenti noon kadi o jeeyaka e nder amen ɗum noon falillahi alhamdu wa shukru min jettinima Allah no feewi salminde ɓe tawɗen ɗo ɓe fuɗɗorade e jinnaɗo men ceerno Aliou Ba en gona gandude mo kono en nani golle makko e ko waɗani leñol ngol ko waɗani kadi ɓamtare woni développement gueɗegol ngel ko salminde doyen men Hamme Amadou Ly mo ganduɗa hande omo woni darol ngal e minen sukaɓe ɓe e minen jaydiyankoɓe ɓe ganduɗa e kala saaha mbiɗen ƴeewa no meccal ngal moƴƴiri min mbaɗira ɗum noon ko timtorgal ko darol ngal wadde hande wona kanko teddina kono ko minen teddina donc en tant que président convergence internationale des journalistes pularophone woni jaydiyankoɓe hutortoɓe ɗemgal Pulaar e nder aduna he mbiɗa yettamo hen mbiɗa yetta hen kadi goomu daraniwo leñol e ɗeɗo golle ɗeɓe goni e wadde gueɗel gongel ngel ko yettude goto e joɗiɗo ɗo e oɗo sal mo ganduɗa enen e koye men hande so tawi eɗen kaala Pulaar walla eɗen goni jaydiyanke e Pulaar caggal Allah ko kanko waɗi ɗum woni Abou Samba Diop mbiɗa yiiɗi poɓɓa noon mo kelle mi yettimo no feewi par ce que nane Abou Gaye haali ɗum min timmi hande yimɓe capanɗe tato walla yimɓe nogase ko fawi wodi wonɓe ɗo e nder sal he Fatima Sow mi yimo ɗo joni o Fatima Diallo kaalowo ɗo minen foof gonduno e radio woto ne wiye radio Teccan Allah waɗi ɓe nangui amen toon ɓe kebli amen no ɗum fotirni min kaalowo 2011 mi haalata no Pulaar donc mi juddu jeeri mi wona fuutanke mi ko ɗo jibinami mi haalta Pulaar kono so tawi hande mi watti wadde jayde e Pulaar ha mbiɗa ardo jaydiyankoɓe fulɓe ko caggal Allah ko ɓeeɗo gonmi ko radio France International e fulfulde mbiɗen eto toon kono caggal Allah ko kamɓe duusi amen oɗo Hamme Amadou Ly mo jiiɗon ndeɗo fedde nde min gardi min coside ko 2019 ko kanko iɗimi noddude pour haalande mo caɗele ɗe ganduɗa ɓiɓɓe leñol ngol taw ko wiɓe koɓe jaydiyankoɓe eɓe guura ɗum so tawi daranaka ala koɓe gonata gila nden hande komin kebli e neɗɗo woni temedere jaydiyankoɓe te caggal Allah ko kanko e Ousmane Makali en e Abou Gaye en Abou Samba Diop en ko kamɓe keblata donc ɗum noon kadi hono mabɓe so tawi eɓe teddine en jettiri ɗum Allah donc en jetti foof en jaabima kadi yo won nafoore leñol ngol yo ɗum jokku kadi woɓɓe kadi pawo hen ɓe darano leñol ngol ɓe darano ɗemgal ngal ɗemgal noon so haalaka ngal mayat onon ko enen fof kewi ɗum kalde walla ballodiren kaalen ɗemgal ngal on jarama
Merci beaucoup, Amadou Barabal. Bat neema mi wonta ha siti komi koɗo e leydi ndi jeeyami ko Mauritanie nde garmi ɗo nde o Hammeli jaɓɓimama o Ceerno Ba jaɓɓimama neɗɗo so jaɓɓima e leydi o jaɓɓima gollal ma ɗo aɗa yaha fof omo duusma omo haala golle ma omo sinka ɗe so tawi o dañi ñalngu fot nguni sa haali han hen gontata ko ɗawowo ƴettinimi konngol tan ko wiide Aliou Ba e Hammeli miñiraɗo oɗo tedduɗo on jarama mbeɗa andi noon gueɗe ɗiɗi mi wawa settade ko settono kono mbeɗa yondino e gueɗe ɗiɗi tan kamɓe ɗiɗi foof eɓe kawri hen sinno on cuɓinoma yimɓe ɗiɗo settuɓe jikkuji tan mbaɗon ko boni son ƴettino joguiɗo jikku mbarodi on ƴettino joguiɗo jikku ndemeyal on gaddiɓe ɗo jonde nde bonanno kono Allah so waɗi gaddu ɗon ma woni barode ɗiɗi liggoɗe Pulaar ma woni baaɗi Allah ɗiɗi pamanɗi haala woni gollo deƴƴe en ɗum woni ɓeeɗo yimɓe tawno Allah o adi wofrede ko mawni kinaare Allah dandiɓe hen kamɓe ɓeeɗo ɗiɗi fof Allah dandi oɗo Ceerno Ba e mawni kinaare mi are makko cili kewɗi amin goytonoɗo lewlewal communication wanda kamo jaɓani min Allah dandi oɗo miñiraɗo tedduɗo moyenaji e mawni kinaare omo wawno wiidemi ka windiyanke komi windiyanke mi ɓamta gollal maɗa Allah dandi gopol ngol Allah adi kadi refti hen ngol to ko Iblis wofno ɗum wona neɗɗo kono ɓiɓɓe Adama goofiri Allah ko koko wiyete haasidagal ko e ɗawre Allah dandiɓe ɓeeɗo ɗiɗi fof e haasidagal ɗiɗo jikkuji ɗiɗi so tawi a daɗi e majji Allah wallima a daɗi e majji andu a woni jiyaɗo Allah a woni waliyo Allah kala ko dañƴa ko teddunam kala ko dañƴa ko geɗal hay goto wawa tettude e maɗa ɗum noon on fof e faaɗede on gacci haajuji mon on gacci hammuji mon on gari ɗo o yidde weltinde hamme yidde weltinde Ceerno Aliou Ba kono kadi yidde weltinde fedde gotal saabu ko gotal noddi ɗum noon Allah jarama on jarama somi ƴetti konngol mbeɗa haala ɗo e hamme hayso ni tawi wona hayso wona heege o he mucce kono noon ko hakkude hamme e gollidiɓe mum délégation mabɓe ari ɗo woni amical des Halpulaar en de l'Assemblée nationale kono kadi hakkude hamme e coordination des interprètes de l'Assemblée nationale ɓen kadi men ari ɗo national sabu hamme hande joni wona duuɓi sappo o mon andude makko gonga gandal amen hamme wona toon fuɗɗi jidugal amen wona toon fuɗɗi kono noon heeɓi yettinde nelal mabɓe ɗo hennene e yeeso bandiraɓe hamme Amadou Ly e yeeso wallidiɓe hamme Amadou Ly e yeeso yiɗɓe hamme Amadou Ly Fatima o ko Maymouna Sow ko on organisation goɗal kala kikiɗe goɗal ari o ala haaju ala hammu omon animation goɗal jubbuɗi goɗal orientation goɗal sirginare goɗal fof woni ko jungo makko ɗum noon toyami moyale a jarama no fewi mbeɗe welti e ndeɗonni jonde saabu o dañi kadi woni fayde fewi yoni ɗo ko président Mamadou Diop Machallah woni fayde fewi ɗum ɗo wiye ko ala cakke caɗele no woni ɗum ɗo ko wuɗi voilà anem limɓe sakki mboya koyi dow Machallah on jarama fewi Machallah way ceerno hammene Amadou Ly ko jiɗum Ceerno Aliou Ba tengade ko ñalawgal men tengade e wi fala ko nangue kono ñantat nani ko ari ay woni ari Wutte Ceerno Aliou Ba nana pour le vert je pense wutte Hammeli o ko bel marron Machallah woni kayide wala Fatima ko ndiyam ko gogo o seedu kono ñoɗol ngol ko gotol ñoɗol ngol ko gotol wondude kamɓe ko nande goto ndendi jikkuji ndendi mataw philosophie ndendi jeende
Machallah, merci également à la Fondation Walfi, à travers donc le président Hamidou Silla. Merci beaucoup. Édition 2023 Godal boobu dara di mu dañoon sabu waral mi hande ɓiɓɓe leñol mum yimɓe ɗiɗo mantinide golluɓe ɗo fayoti leñol Pulaar hande ko kamɓe Godal gurdata keɗugal Alassane Machallah, Fatima kala ko goga ha joni no mbiɓe nani way kono ƴiwode ni hunde non tan toma nde wonno jeeɓe ñalawɓe ɓe ɓe kandi hen. Machallah, les photographes pour immortaliser le moment, s'il vous plaît, les photographes. Leñol wonata ha sido so tawi a wurni leñol ngol ɓuuri widema jarama ceerno sohna Fatima. En calmini 2STV naaɓe ɗo subaka ɓen ɗo Dakar Média Amani Bimbi TV Amani TV non Amani TV aussi. Il y a une TV de Omar Doro Koumé, radio télé Full D, RFI Full D, la CJP, Convergence internationale des journalistes pour la réforme, FM, merci, RTS Matam Paris, RTS Matam et RTS Pantarenjoun, la 2STV bien représentée par Fatima Tatal, Amadou Diaw, Seydou Sow, notre cadre de tous les temps. Merci. Machallah. Depuis là, ma téléphone Thierno Aliou Ba mo USE xam ne Amadou mo merci pour la couverture. Dakar News aussi, merci. Ceerno Aliou Ba wi ina hutta teddungal dennangal ɓiɓɓe leñol ngol suka e mawɗo debbo e gorko aɓe ɗo ñalawma hande o ngam teddinde koye mumen sabu ko tedduɗo wawi teddinde mo teddani wawa teddinde so neɗɗo teddinama anda so hoynama tinata yo Allah teddi ɗon. Ceerno Aliou Ba wi kala ko waɗa leñol ngol ina famɗi ina yawa hande so Allah hokkino ɗum duuɓi 15 walla duuɓi 20 ma gollana leñol ngol ko meeɗa gollede hay ñalawma gooto. Allah jaama on jaama e dow inde Mamadou Diop gardiɗo ISE e dow inde gollotoɓe ISE teddungal ngal ɓe dokkimo o addiɓe o wonde e mabɓe ha o ƴetti lengge ɗe o ƴetti gawangal totti Mamadou Diop o wi onon godal e Ousmane Makali yo Allah junnu balɗe moƴƴine battande yo Allah ɓoynu darde moon e sembe moɗon pelle kewɗe ndewiɗo jiyama kono ko golliɗon ko weeɓani gollade ko mbaɗɗon ko weeɓani wadde on jolti ɗemgal Pulaar on jangguini on pindi on pamni o yennama janggo o dañi dono. Aliou Ba salmi on, assalamu aleykum wa rahmatullah. Allah en jetti wonɓe sababu ha oɗo kikiɗo wawi latade hande hayso tawi o latinomo ƴiwode ɓoyde hande Allah walli en o toɓi e dow jaam aade noon fodat tan kono ko jomiraɗo timminta gueɗe ɗe Allah timminɗo en jettirimo ɗum. eɗen jetta fedde godal sahande suɓotonde Ceerno Ba min mbeɗa jeyno e adiɓe jofade Ceerno Ba kono min ndeɓe cuɓotomi nde mi tawaka mboɗo wi on kadi so tawi neɗɗo waddama e Ceerno Ba
kikiiɗe koko jingana tan walla koko wallita tan kono kala gollantoɗo ɗemgal ngal gollantoɗo pinal ngal gollantoɗo rendo ngo keedata ko caggal ceerno ba aɗa wawi yiidemo noon to banggue o wona ñantotoɗo o wona jiye kam kono c'est un docteur en sociologie somo soynima aɗa ara omo ara so tawi o ala komo tottuma o joñoto walla o suuɗo ha ɓenna so neɗɗo rendinama kikiɗe e ceerno Aliou Ba koko jingana tan hol jinganɓe en noon jingani en ko les médias feññinɓe en ɓe ɗo ganduɗa ɗo en peeñi ha won woɗɓe ɓurɓe en liggade peeñani ɗon wadde e oɗo kikiɗe mi wawa wadde so wona mi wiya Elage Ndiaye e direction 2STV Allah jarama on jarama saabu so neɗɗo wanno foof so ala ɗo holliri ɗum yimɓeɓe mbawata yiide ɗum ha mbawa settanade ɗum gueɗel gonguel guel ko won musidɓe sehilaɓe arɓe ɗo Malick Oumara Bayal Sow ɓiyum ari ɗo ko kañum woni imam to Lumbol Dadi Siley Malick Sow emin jafnoma kono délégation ɓurɗo mawnude am min ko délégation mbo nenam waɗi composé Mboyo Neli yo arga on délégation ɓuuri mawnude kanko ko nenam wiyete ko Defa Abdoul o waɗi hen ɓiyiko yo tawoy ga Hamidou Ly o waɗi hen ɓi Pende Saydou woni Abdoul Ly walla mbiyen Bocar Mokhtar Ly o waɗi hen ɓi Mamma Boubou Cheikh Mamma Boubou Ly o waddi délégation ummi Mboyo ari ɗo mi famɗinani hay délégation goto garɗo ɗo kono ko délégation mo nenam ardi neldima o ko on gardini alhamdoulillahi rabbil alamina délégation hakkude Mboyo e Jama saabu min komi lombiɗo gueɗe guri ɗiɗi ɗe foof hayso tawno wona ndenɗirago gongo hakkude amen ko alwali Amadou Delo jibini Pendo Diali jibini Aysal jibini Amadou Boubou jibinimi wadde mboɗo jogui koyngal to Jama alwali hayso wonano hakkude Mboyo e Jama Penda Dia e ko golliɗa hen e darde ma hen ane Bocar Mokhtar Siley Demen Souleymane Diop en on jarama Malick Sy conseiller spécial mataw o yeehi joni conseiller spécial conseil économique social et environnemental o ari jingude Allah jarama o jarama ko Thiès o hirde dental ɓamtare Mboyo mi wawa on yobde e darde mon e ko golliɗon e ko mbaɗɗon Allah yi ko Allah wawi yobde yo Allah yobon dayira Adama Aïs mi alana on jobdi onon hanɓe joñɓe activité ji mon ɗo jogornoɗon wadde hande jonjon ɗum mbiɗon so wona oɗo kikiɗo yawtu on mbaɗata ɗin ɗon activité ji fedde men fedde Fuutankagal Pikine e gardugol Abou Toɓo Diop Abou Toɓo Gueye mi salmini mi juurima mi weltima e garangal mon fedde nde ko nde grand place min mi yahat toon dimanche Fuutankagal woni toon yimɓe hewɓe ne mbiya mi mataw onon kam o ko waɗata ɗo e ɓeɗo fettoɓe carte walla waɗoɓe goɗɗum kono so wonano kamɓe defteram wiitede koyɗol muumu jibintaki deftere koyɗol muumu sa yeehi e tumbitere wiitede Jakka ma taw toon dennagal wonɓe e grand place o ko kamɓe dokkimin windugol nden ɗon deftere kamɓe eɓene ɓe tinani ɗum ha joni par ce que ɓe mataw wone mabɓe janggani deftere koyɗol muumu kono sa janggi koyɗol muumu a yiyat hen Boyi an jiya hen Toubakel jiya hen yo Allah yurmo arɗo ba jiya hen Hammadi Silla jiya hen wadde jiɗɗen wiide ko neɗɗo o ko fof makko ɗo ko fof kadi rendimo ko fof kadi foti feccudemo fof kadi omo foti rokkude ɗum gueɗal CIJP convergence internationale des journalistes Pular Fon on jarama e darde mon ɗum ɗo ko waɗa hande wona min waɗana hayso ko min waɗana ɗum ko lewlewal communication kono noon ko onon goni e tindinede saabu nde ɗo lowre ko nde lowre musde adi hen jumpade ko mawɓe men Ibrahima Sarr Siley Ndiaye Yero Oumar Diallo en Boubacar en Mouktar Ndiaye en Abou Diop en gadi hen jumpade hanki won biyannoɗo pamɗinannoɗo ɗemgal Pular hande yimɓe gandi so tawi a famɗini ɗemgal Pular ko an famɗi kono ɗemgal ngal famɗani angal wawi wurnudemo sa rewni kon gollal ngal lawol
kongal ɗemgal honono kala ɗemɗe wadde ko jangate ko sesti ko jangate ko université fof ko wiide nde komi grand intellectuel fof a wawa wonde intellectuel ɗoftoɗa bande en cengtoɗa banden a natti wonde haydara e yeeso bandiraɓe ma ngaalu international golle mon jooɗi peewi e gardugol Tidiane Talla fedde weytare Dakar e gardugol Fatili mi yi on fedde weytare Jeges mi yi on aret tabital Pulagu onon fof fondation Oumar Sy onon fof golle mon jooɗi peewi ko jiiɗani ɗum ko Maladou Oumar Ba jaatigui men to koɗɗen to joni woni Bunko Bambara kanko e miñiraɓe makko arɓe ɗo en beltinimoɓe en beltinimo fedde jokkere enɗam Pikine e gaydu gardugol Aissata Tall oɗo e délégation mabɓe mawɓe garduɗo yete jaafuɗon mi seeɗa ko konngol battidigol ina wawi ngol juuti seeɗa kono muñu noon mi ɗum ɗo mbimi so tawi waɗama gueɗe tati nani hen oɗo kikiɗo mbeɗa jogui hen weltare mbeɗa jogui hen kulol mbeɗa jogui hen kerse mbeɗa jogui hen weltare ɓesgam Mboyo tinini kam ko woɗɓe tininimi ko janti e woɗɓe ɓe minen fof kamɓe fof ɓe daari ɓe mawnini en hande ɓe mawnini Ceerno Ba mawnidinede e Ceerno Ba mbimi ko jinganede ko ittanede gueɗal ɗum tan yoni saabu ha wiyede tan arsaɗa duusa Ceerno Ba eko USO golli eko PIP golli demal galle amen Mboyo sa yalti aɗa fayi e jama yel ngel hadema yettade ɗon aɗa taw ɗon fawru PIP nan ɗon fawru PIP nan ɗon ha joni ɗo ɗo gonɗen ɗum noon ko golliɗon ko ina mawni somin baddame moon komin jinganaɓe tan ko média jingani min ardiɓe média on jarama délégation 2STV presse garɗo ɗo foof e mbaɗi kuptidinde min wasa hertade mi yi golle moon Allah jarama on jarama kerse ɗe waɗi wiide mbeɗa jogui kerse e kulol e weltare kerse ɗe ko ɗum ɗo mbeɗa sikki ko gonɗen e soñji en gawani ɗum en gawani ɗum mbeɗa huuloya taw en gonani e ñamde riba saabu gonɗen ɗo koye soñje lowre nde Mamadou Saydou Oumar Bocara lollirde Mamadou Samba Diop Murtudo awno beela wona riba gonɗen e ñamde so en darima ɗo hande kikiɗe eɗen ñante eɗen jodne en mbaɗani ko Seydou Kane wanno ko feccere mum beele en gonani hande e ñamde riba so tawi en darima ɗo hande Ibrahima Moukhtar Dare Sarr nanɗo e nder leydi ndi ina wuuri beelen gonani e ñamde riba li Djibril Hamme mbo Mboyo mbo lobbuɗo kawruɗo e ladial yo Allah yurmo ɗum yafo ɗum ko awno ko enen goni ɗum ɗo e soñde beelen gonani e ñamde riba to banggue média ji tawde kay Tidiane an dañi ñalaɗe kewɗe kono ko enen dokka nde ɗo ñalade beelen gonani ñamde riba to banggue winde yankagal hono no lewlewal duusiri en ha jaltinɗen defte nayyi kono eɗen kuuli woto ɗum ɗo ko mbaɗɗen yo taw wona hakke jogorɗo rewde en kono haɗi on hakke rewde min koko mbaɗɗon ko e kala lewru oɗon ƴeewa hol gendi yanki duttinoɗo hen e ladial mbaɗa noon ɗum deftere mbaɗa noon ɗum duwa ko ɗum de haɗi mi wiide mataw hakke o ma jaggu min so ɗum alano kay ɗum ɗo handi hen ko Ibrahima Thiamen daari ɓeɗo kamin janggin min keblo min nani ɗum ɗo handi hen ko Amadou Tidiane Kane en janggini min Moutar Malal ñangen e Ndiaye ñang mo jiiɗon ɗo joni joni o ɗum waɗi mbiɗen eɗen jogui kerse e ñamde walla e soñde ko ganduɗa ko wona enen gawno ɗum eɗen jogui kadi kulol ngol ɗo ɗum ɗo ko défi sa renaki wonko mbaɗanteɗa tan cikka hankkadi a foti noon tan mbiya aɗa murtu tan mbiya ko an cikka mataw ko an kono noon ɗum ɗo ko défi ɗum ɗo ala ko firti so wona tinnoɗe ɓeyde minni mboɗo wi miñiraɓam wonɓe e jaydeji tinnoɗe e ɗemgal ngal hay goto wawa forsude rendo ngo ha waɗanma hunde ɓe gandat tan a foti hen a handini hen yonti ɓe mbaɗanma ɗum woto mbiyen eɗen jiiro joni joni yo en dañ daraja joni joni yo gartam men ar joni joni gawen hande nde soñoya foof soñoyte ko ɓuural woto kersiren ɗemgal ngal hersirannoɓe hanki ɗemgal ngal nan doga ina garta ina doga caggal ngalu ina doga caggal miijoji ina doga caggal radio fulɓe ina doga caggal téléji goɗɗi mawɗi gonɗi ɗo e goɗɗi noon batti dogde ina garanen natte hersirde ɗemgal ngal kono ko jangguɗon ko pewne ɗum moƴƴine ɗum jodne ɗum
jaafuɗon mi konngol ngol juuti mboɗo hersa kadi e yeeso fasiraɓam jayndiyankoɓe ummiɓe Fuuta ala ko addi ɗumen so wona nde ñalande Idi Gaye nan ɗo Bocar Seck nan ɗo Mamadou Moussa Ba nan ɗo Mamoudou Bas nan ɗo mbo radio Ciloñ ɓeɗo fof ala ko addi ɗumen so wona nde ñalande bandiraɓe ɗum ɗo noon ala ko minen ala komin ndewanno leñol ha oɗon mbiya on jooɓi min gacci goɗɗe ɗe joguiɗen ɗe ko ayawa ina feñjina tan neɗɗo kono so wonano ayawa ina feñjina neɗɗo ceerno Mamoudou Bocar so tawi omon ɗo walla o hooti Daoudou Bocar ko kam wonno jaatigi Mamadou Samba Diop murtudo pengal fedde ɓamtore Pulaar Ziguinchor ko kanko joguino kala ko faati e pinal somin darima ɗo hande min ɓorno gutte minen min mbiyata ko gutteji minen torankoɓe kamɓe ɓe jooɗi toyeti ina waɗi kulol ina waɗi weltare kono noon no foti wadde gacci imam Mboyo hono ceerno Amadou Niang e discours mbo haali ko ɗo e ko haali ko ɗo fof hollirta tan ko yo en daro yo en tinno balore nde noon arti e Fary Sillat Ka e rango ngo fof ko ya rendin yimɓe ɓe fof ndewa caggal ma gollana ɗen leñol ngol allahumma salli ala seydina Muhammad wa sallam. Aleykum salam. E Maymouna Sow secrétaire général Godal. eyyi godal comme no ganduɗen ɗum ni ko goomu daranigo leñol hande sabubini kikiɗo ko eɗen duttanno teddugal Hammeli journaliste e o mo ganduɗa kañum tigui woni ceerno Aliou Ba gardiɗo USE lefol ngay hande so tawi en gari ɗo ene filde hamme e ceerno Aliou Ba en ko yiide darde mabɓe ko faati e leñol ngol hamme en hande so kañum ɓurɗen wawde haalde haala muɗum ko neɗɗo mo ganduɗa o mo ɓoyduɗen kono kadi ɓoyɗo daranade leñol ngol en jii ko faati e golle payodinde ɗe o waɗata guilay jaydiyankagal kono kadi guilay ni wallude sukaɓeɓe ha mbawa suusde ha mbawa yidde leñol ngol hande en jii hamme ko référence e nder hen ceerno Aliou Ba aussi eɗen nana histoire muɗum ko kaɓaɗo guila ko ɓooyi hande en jii hande ko arta e histoire hande hina heewi ɗum noon wadde hande so tawi ɓe piilama lefol ngay ko ina haani lefol ngay ko ruttude tan teddugal o mo ganduɗa o hande eɗen jogui muɗum yakare kono kadi ko daraniɗo tigui rigui leñol ngol ha no hannirta ni min beltima hen kono kadi min keeɓi hen fanade ha ɓuuri ni komin jakorino ko sibude wonno hande moni foof ina jeyno ñalawma en jii no hiriri ni eɓɓano ko yimɓe ne gayno avant futuru kono en jii en donki jaggude yimɓeɓe moni foof ina yiiɗi haalde wonɓe ganduɗa ɓe hande kuna ɗum en nanagata par ce que jiiɗino haalde dañani haalde ɗum noon wadde ko yettere Allah Hammeli notama ceerno Aliou Ba notama wadde hande leñol ngol hande waɗi hunde fayodinde en jii hay programme uji meɗen joni watti yewde kono hande nde wonno innaɓeɓe ko dariɓe ko yiɗaɓe kono kadi ko heftinaɓe e leñol ngol en jii hande machallah kikiɗo waɗi fayida en beltima hen kadi no fewi fandare nde heɓama tigui rigui jarama